batterie majunooɓe trois familles mille problèmes serndi selaɓe yaadiɓe trois familles mille problèmes bonni koddigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi seretake tampere jilli ari tampere jilli hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani Bugal, ko jibine ga comme ça ya quoi? mbeɗa hoolema Allah kaddi woto wiyam ɗo yakkuwa mem subaka lawdi a faami te an ko wona ɗum ko an wona hanki jamma ko deglatnomi ko probléme ahmadou ɗum taki mi wiyanima haydara par ce que aɗen tawi ko ɗum hiiri te min mi yiɗa haala jamma an fatimat ko mbaɗɗami ko hanki hot pawɗa ɗum fatimat min mi wona giƴo giƴi komi joom galle ma min komi desɗom komi kilifa ma han jaha tan tawa kam mbeɗa wone situation ala ko mbatta sona degginami guel dow guruñ han denkami ɗo haɗa wawi deggenɗo baltens an hoto pawɗa nde hunde fatimat walla an a ƴewdaki mbaɗɗa ko An bugal ana ɓawlede. An bugal mi walluma Abdourahmane fima ton goɓɓe dun ele piyo bal basket. Sinon wona min won o ñameta non. Min dari mbaɗimi affronté avec Abdourahmane. Gana ɗo tu oses me dire ça encore. Min wala ko mbimam Abdourahmane wi ko an hujji. Tu faisais quoi là-bas? Tu faisais quoi là-bas? Jogom ça va? Ça va. Koñ? Wona haydara. An o comportement mo jogiɗa ñimɓe a wona haydara? Haalnam ko kewi? Han? Jongo an mbaɗona haala hanki ko takmani filu han? Abdourahmane. Taw ko gonga rek jiɗɗa nandi. Hay mayde ɓuri gurdamam. Ɗeɗo gacci mo Amina fawi kam. Yo tan ko fote guyka. ko mbaɗatnomi ko toon yo ko mbasimi toon waɗ ɗum ko haajam min Abdourahmane haajuma ala hen eko lijjitta e ɗum homo nelma to Harma an gonna ka hesara sax suba ko sa fini ko kilo ɗiɗi mburu ñamata luttidi kadi reduma ɗum ko nafata ƴew no mbaɗa ni ƴew no an ɓulleje maɗe tan ƴew awa fiide Abdourahmane an Amadou fiyes Abdourahmane fima sa harma ɓuñinama yimɓe guite maɗe mbaɗa wonma comme an ka innocent tawa e nder aɗa wawi fuso wuuro ngo an noon ka fiide Abdourahmane min mi aɗa min mbaɗa fronté Abdourahmane yasum waɗama ko face à face ndaɗaɗa yenna kamal wiye mi wiman Abdourahmane wi ko an gujji Abdourahmane wi ko min wujji yo wasi wi ko min wujji yo min kay surimi ko yehni eko mbaɗa yanɗa toon bon eko nawma toon Fatimata ko ƴeewoyta toon so woni probléme ko probléme ma ala hen anani ndentina kadi gara kadi jeeñami goyko kadi ndentina hen jippinami ha less haɗa kam wadda yimɓe haɗa kam wadda aduna haɗa regginimi haɗa wayno deggen baltens an min komi kelifa ma min wona giƴum gueƴe Fatimata renomi noon Fatimata mbatta ko heewi de ɗum heewi de te noon ɗo tolniɗen hannde wallahi ko neɗɗo wawi fof waɗata ɗum ban ɗum noon papa tiens donne-moi l'argent je vais aller au marché je n'ai pas le temps de parler alma yetto dépense joni Fatimata an hannde tottirgol siko ari hakkude men homo men foti tottu goɗɗo
an mo ganduɗa kala ngol tottuma kalis a tottetta kam weccitam an hoto foti weccita jam gone ma jongom haɗa ko jiɗmi ko ɗo haal ya yaltin kay hoorema est ce que faami jaltina ɗum hoorema haal laaɓa tos te ka ɗum to an gila naɗɗa wuro ha joni mi yiradima caahan mi yiradima ko boni ko amina ko kam andi kam kono ɗum an yo wana ala kiwi han Abdourahmane min ɗo so gondi mi netti hejje ɗo e galle he ala ko jinmi sona mi hocci ɓofonam mi hoora so gummi noon jongo an sa immima ɗo yeehi e kalda sa yeehi galle mon eko cimta toon mata wona probléme galle o ƴetta haɗama toon haaloyde Bougal, faut pas m'énerver. Faut pas m'énerver ce matin. Faut me donner l'argent. Je vais aller au marché. Et puis tu me dis quoi? Donne-moi l'argent. J'ai pas envie de parler. S'il te plaît. Faut me donner l'argent. heɗomi noon seeɗa mi haalatma ko heewayi komi dawatɗo mi yiiɗa haal subaka law weccitam on mo tottatmami ñande fof a rottita kam weccitam itto on Bougari. Mais je te parle, non? Tu vas venir me trouver ici. Quand on vous donne de l'argent, vous donne pas là. Tu vas venir me trouver ici. Toi, t'as même pas honte même. Regarde-moi ça. Vilain là. Quand c'est pour aller avec la femme, ta femme là, tu peux parler. Regarde-moi ça, vilain là. T'as venu me trouver ici. Idiot là. Chip. T'as venu me trouver. Ah, ça là, ça. Moi, je vais film à dos. Min, jipil ma les gars. Garde-moi dans le jeu. Moi, on a gars derrière. Tu as venu me trouver ici. And the lady Nyamara saw it. Vilain là. andem bera hoorema aɗa cuhlimi ko ɗo haala asko halluguel ubba anani kala ko jom mi nani voilà mi miɗon daw ɗum somi waɗano ni mi hortade galle he kono min mboɗa andi hakkunde me Bokary ko mayde rek serdata men e bocci o yata ɗo ni fini jam ɓol fini baɗɗa machallah an kam Amadou hoto ko kadi min de pinmi komi yaani anda o yaltima anda ndir galle woni kono mi nanani ɗo dille mum miɗa yiɗi noon kalda e mum sabu hanki ni no jaabirimi ni e réunion he miɗa andi ko cek te ɗum ɗo fof sa yi ɗum wayni koko tawi ɗum ko nder suudam te ha joni mi anda ko Boucary watno toon hay minin kam haali e Boucary foti ƴeewoy nder suudu mum kono noon wonde muñal tan ɓayde Allah laɓɓini kewno koɗo e galle kono mi yiɗi so arti kalda e mum ɗo joni kam ko laawe kono mbiya ɗum yo yarlami yo yaafami anani Amadou ɗum tan yimi Amadou moƴƴi miɗen yam Entrez. Sophia. Sophia. min ka woto yam Sophia iyanneje ko ni tan gaccirɗa ya wiya ƴetta nduɗo suuda aɗa waɗa ɗum galle a yaltata haaldata hay goto a ñamta yarta walla ka jiɗɗo suturu ma o iwa walla an jiɗɗa ko ɓeeɗo ngara ene lijjita ko gonɗa e dow mum te aɗa andi très bien ɓeeɗo yimɓe ɓe ngala suturu
maɓe njaha haaru ka Abdourahmane ɓe namdo ɗum holko jahata yo gartata bien sûr so tawi ko ni mbaɗirta a yaltata hay goto yiyatama a yewtita hay goto ñamta yarta ɗon joɗiɗa min ganniɗa nangirde gurdam maɗam ne muusi jam weli jam ne weli jola tan to ɓuuɓi de hendu ne yifma caraɗa hoɗde galle mon andi ko ɓuuri welde kam aduna e fof ya woni nder galle jenen tan a sefno jomum a yoɓani courant a yoɓani ndiyam a yoɓani fos ya woni nder galle jene faa so jomum en kaari goto ɓiya sappo elle ko an jibini yimɓe ɓuuri fam welde kam kadi jogoɗa gorko ma aɗa fewnamo ko weeli ko defanamo bottare ha weela ɓattindama ɓuuri fof bonde aduna fof wonde surga mo yiyatmo nanani teffede worɓe jenen koye ɗo bonnata ngam min gotiram guel komin fawi e junggam ngo ko gaw mayat kala pertuɗo tawɗo kam ɗo ladol kasangue mum min ko ɗum mbinom de caaɓi ɗi koye gueji beddi bawɗo koccuɗo fof wiya naata e nder gueji yaltina yittaki han kadi kadi ma ko kaldara ijam malma gonno caggal mi yiyanima ni bandam ko bedduɗo konngol tan koccuɗo fof kañum jeeyi dara noon mi haala maɗa o gueɗel gotel ɗeɗo balle fof mi yii ko no mbaddata ham ɗo e galle he aɗa waɗami garuwali hunde fof aɗa wiyami noon ko rufi ko heewi noon rufa kadi mi haalanimi trop c'est trop nak trop c'est pas trop so rufi tan foɓere ha laaɓa dus a ummata galle mon ngala tawa minen gallam mbiya haade minen kalde komin yiɗi haade min teyi haali hande min teyi haali jam ko mbawɗa hen farma est ce que aɗa andi sa renta he min e maɗo e galle mi jooɗore ma aset ha aset arta taw ala ko mbawɗa yam tan eyi ene weeɓiɗi noon ɓandu ma ɗum ne ngata de ma sikka no min o ko ni potimi oɗo yiyam tan mi sewi ni tan mbiya ɓandu ma ɗumeme ɓandam dude walla yombo ha ɓutta de te gattira hakkille ma gaddira jabbere ma a tawta ɗo minen galla men ɗo mbiya waɗa minen commande no min mbeɗa haade fof min kala ici je suis chez moi je parle comme je veux je m'assois où je veux si tu veux pas ça tu prends la porte est là ɗo galla men ɗo tawɗa minen Sofia min ni ko kuccodirten ko ñande fof ko gacce e yam sabu kaaɓiyam moƴƴere ma taki mbeɗa haalanma ko woni e yam kono wallahi mbeɗa hersi ɗum haalaka noon min e Abdourahmane guila amin kuccodiranayi ɗum Sofia mi wawa ɗum ne jeew ɗo kala ko jiiɗa ko Allah woodi kadi an ɗum ɗo a fawani ɗum hoore ma ko Allah fawma ɗum kadi min jimmi ko ganda min e ma en diwti pesiraku ko hakkunde ɓiɗɗe e yummo min sa haalni kam caɗele ma ene wayni koye nder reedu ma ndu jooɗi mbeɗa andi aduna o firtoto hay gortinani ɗum min mbaɗiɗi andu an holko jiɗɗa min ga andi somi yinno bone tan an kay taw mi bonnima ko ɓooyi wala anda kam mi fittuwade moi de aya noon an woni mo anda kam min hay mo yiyaani kam nani kam jinmi ko ganda place ma ganda ko kalduɗa em te ganda so kalda kadi min mi wona guiƴe de yonide et puis après mi fiima ɗo ha portoɗe ma jalta mi fota noon darore mi haala ah oui noon weeɓidema min sa fii kam so jungo ma ngo memi kam ay gendarmerie kirma saro ko to min guddama to min beddamma ma andu wona debbo fof fiyete cuganani fiide neɗɗo woni waɗi yarde gendarmerie ɓe ɗon jooɗi ko ɗum joƴiniɓe ɗo mi udde toon wedde caabi ɗi wedde gueeƴe ma andu ɓandu ma ndu wona ɓandu fof memete an ƴewno poɗɗa ni ƴewno mbami ni wonde tayfin ni violation domicile mbatta ɗo wiide kane fiya kam ɗum weeɓinma walla cugana min ko mumɓiɗo guila walla junga ɓooram nde ko haɓɓa walla yeesa ngo ko haɓɓa piiɗa kam noon weeɓata ɓutta atti jaɓɓere ma ɗo galla men ko idi ko merdas min teyi haali ande min teyi haali jam ɗo galla men sa yiɗa ɗum a yalta bowal merdas min teyi jimmu ko tinnoɗa daroɗa no mbanuɗa hanke heccankini mbaya noon ɓonoɗa comcima jalta ñamda yimɓe jarda e munen min ko ɗum tan ñaguimami sa yiiɗi sutorma noon
ma waɗanam ɗum kadi an ko an woni jeewo gallo sa jooɗima natti minen coppiɗi holno min mbaɗat ma waɗanam ɗum wona an e jeew ma waɗ ɗum d' accord jimi ko gasna sowde wonda cuuji ma jippuɗa himɓe ñaama nani mbaɗa mi yaha noddaanga Allah noon ɓuri nga neɗɗo Boubacar Argaye Boubacar mi sohluma mi yiɗi noon jewten Boubacar Abdourahmane sabu Allah e nelaɗo mum sokkito am ha laaɓa ko kalanmami ko hanke heccange ɗum woni ɗo ha joni de woppam mbeɗa moole Allah Boubacar Argaye wawa ya Boubacar mi andi mami ko hinemo muusi Boubacar min mi andi an wona gojji miɗa andi tadi ka neɗɗo moƴƴo kono Boubacar jakimi koko mbaɗanɗa nder suudam Boubacar mbaɗanɗa nder suudam to Boubacar ha Boubacar an kaldanmi Boubacar mbaɗanɗa nder suudu an haɗandi o situation mo gonmi hay tawno ko an ni mbatta Boubacar an haysa wonnawa heccanke mi arta hande mi tawma nder suudu ha les Boubacar hono mbiyani jongo ma min no mbiɗa sohloma avant tout Sophia mborino kaldanaka mi Fatima par ce que Fatima ni no wonire galle he welanima hay seeɗa mi haalano yetto mbor jooɗi ɗo hande kala ko wiyanimi rek ko jejjiɗo ala fof ko heddananimi ɗum noon jinmi ko kaldanami Fatima jongo ma onon man gono toon mawɓe calmez vous ɗum ɗo oɗon mbawi réglude ɗum taw mimi natani hen goɗɗo natani hen kadi min wona ɗum addino kam ɗo en jongo ma somi haalnanimo ɗum mi wona naafika te mimi wona hypocrite kala ko jiimi walla ko woni e ɓerdam jimi ko haalan neɗɗo ñande hen noon nde jaltanɗa ɗo nde mandasa siftori mi arti tawtumami ɗo nde waño nde jahannom nde gueɗel hen fof ko pawɗo ɗum banggue mum te nde gartum nde tawmi ko barmam ne hipti eyyi ɗum kam ko gonga gonnomi tan ko yurnade mi ƴeew ko defɗa aɗa andi an kam machallah sa defi yimɓeɓe ñamat gonnomi tan ko yurnade mi anda koto cagguinɗa mais wona haydara ko ɗum tan de Boubacar haalnako mbaɗanɗa nder suudu Abdourahmane min ko an ni im gueele meɗe woni fottere heccere Abdourahmane feeri kam yiiru ngoy ko walla nanoroɗa mi ngoroy ko Abdourahmane feeri kam yi o nder suudu ma he meɗa yaha gueɗe cakane ɗum aɗa andi affaire a ɗum yi affaire a ɗum meeɗa wone ɓerdam he meeɗa waɗ Abdourahmane wottoñam saabu Allah wottoñam he Boubacar awa yaar noon de Boubacar saɗa yiɗi jaam hakkude men mbayna mbanɗen Boubacar a lanata kono laaɓi so wona ɗum Boubacar ira ko fuɗɗorde min wima noon jiɗmi ko kalnami ko laaɓi Abdourahmane min noon sikomi naati nder suudu ma he ko waddema sauvé natnimi toon min ko surandema musiba e seyɗane wota ulɓiɗɗo neɗɗo lowande kebbiɗɗo kaso ɗum natnimi nder suudu he jewtinmi ko Amadou less Amadou hollatimi wonde pistolet ombo wiyanama kori ɗe ɗene nder suudu ma he aɗa toon mofti te an nena lawori ɗa haɗɗo wawi ulɓinde lowande dawna ɗum bolngol kebbiɗɗa kaso min sayi kam nder suudu ma ko an mbaɗami sauvé Boubacar an noon a hawju Boubacar heɗɗomi seeɗa Boubacar min famani kalta ko de Boubacar aɗa an joni a wonti penowo Boubacar woyi an ka penowo joni an mbiɗa Amadou nelma nder suudu eyyi Amadou joni pottumi e mum damal he nami no wowi kam anda ko mbaɗanɗa nder suudu Boubacar accu fenani joni noon gañgu ma ngoy am a hutademi nde nani fuɗɗo feeñ par ce que aɗa andi ko kalɗa ko Ahmadou ɗum kam Ahmadou haalata ɗum ha lesdi taggue ɓaare ɗum kam ko an waɗi ɗum créé pour yiddemi yo fittadam ndu eyyi mi fenat Boubacar ɗum yiɗa wi Boubacar ƴeew ar jande Amadou jongoma t'es sûr Sophia je suis sûre et certaine wona haydara kadi wona ko miijorɗa ko
wana haydara ok ko tagi ñen hen no min defti bottande mbiɗa arani wottade un jour mi heydani tan ko ɗum tagi mi jippay te mboɗo anduno somi jippay mayi hen goɗɗum no mbirumami ni tan wona haydara mi heydani tan ok miɗon yaha d'accord haala ɗum amana ko baɗɗa kon mbawɗa ɗum mbay wona ɗon ndewi naan joni ndawani nani ma ko bukari anno suuda mbiɗa an ɗum jeehatma ha joni anda ko anno ar me jammi anda ko ƴewat to gandam me gandam me an amadou kanet amadou an ko he abdourahmane wat toñam noon anni abdourahmane wat toñam si sabilillah wat toñam de an amadou kalden komi yaha mi e kalden min ma mbiyami ɗo yomi yaha mi yilno ma kori fusta min wot wi tan noon a fena jongo mago mettami barke woto jongo mago min yetto haydara mi ani ɗum o ko naafik billahi o fenat billahi wallahi hakkundame Allah wallahi kay nelnomi yomi yaha mi addanoy ɗum billahi wallahi tawi tan ko haali ko ɗum gonga he sukk abdourahmane wat jingue kam sukk mbimi bugay jena haɗa wata miɗa andi foof an bone o fof koye ma woni mi ɓooyi on wi noon o ala hanno wayi o ko doñorgal tan abdourahmane wi astahfirullah fette an amadou an boñi ndeke ko waɗat ko fof ko probléme aji gali bo an waɗi manete an joni haal bukari gumata gumani haala min ɗoni ma on eyyi an wona neɗɗo abdourahmane billahi toñi ka wallahi mi yabta ko ɗum an ande ka feno an abdourahmane nawma bowal tan woni feno o ko an woni kuwo o tan ko an kalde ko bara garta wona hitani wona lebbiɗiɗaɗo wakil to sen kaldini no abdourahmane darim kam mami yed haltami yeddat eyyi yeddat abdourahmane an joni min jata ɗo yortin amadou ko ndewruɗami ko mbara ko ɗum jam bukari bukari etoɗɗa ko sa naate ɗum a yalta hen mami he ɗum naata noon saabu an ko mbattami ko joni ɗum ɓurti an amadou an bukari an fonno an ɓuurimi ɗon bukari Entrez. Sophia. Voilà. Sophia. Jangan Boleh minum ko yow rek. Bismillah Jom. Sophia. Minum ko jewten ko bendinani ko. Parce que mi ƴeewi ka jagguɗo hoore ma. Kadi ñakoriɗani ɗum ko mbarmi barmi ma. Te Allah ni seedi. Mi ala intention wadde hunde barmi ma hen. Haydara min mbaɗani hen. Jongoma, minani ko kalɗa ko. Te min il faut ganda nangirmam comme petite sœur am mo jiidumi me baba. Mbeɗa horsinma mbeɗa yiɗma. Te ko Allah tan jiɗirmami. Donc mbeɗa ñaaguima ko hakkilla mo miijoto ko Allah ne maayi taw wona gonga. Oui. Ah. Aliou, toi tu es mauvais de. Tu vas aller en Côte d'Ivoire sans donner permission à tes parents. Maintenant tu es devenu orpheline quoi. Tu fais ce que tu veux quoi. Eh, fais-moi ta bouche là-bas. Fais-moi ta bouche là-bas. Qui t'a dit de partir sans donner permission même à quelqu'un ici? Quand tu viens à Côte d'Ivoire, non mais le même ton là. Maintenant je t'appelle, tu prends pas l'appel là. Toi tu es mauvais de. Eh, y a du pas filet là. Fais-moi ta bouche là-bas. Fais-moi ta bouche là-bas. Moi ma yata waina ni mbainda mino ke. Hay so woni ko yummo bonno ke marama waina mbiya min ya Côte d'Ivoire mi yidi yaade. Marama ma wala métier ma gasna ngoppa ligi ma mara fiu pa ya Côte d'Ivoire.
ganda bamma ko tikanima de yidi ay nande halma e galle c'est pour cela ay so mbimo ali o wiya ko laisse-moi nodu bamma umanum ton nodu bamma tan mbima mimi tikkinima de nodu bamma kala hoppuɗa gotel tan ƴettu sa min ɓeɗo yimɓe billahi wona amadou wona abdourahmane tout le monde ko okkunomi kon fof okkunomi on ko fof mi loppati ɗum loppati ha laaɓi tos o galle billahi wallahi hakka neɗɗo wonta kam ɗo wi go o mbiya ɗum sa viens ici ala wiye ici ala jara golla non ƴeew min ɗam gurdunomi e yimɓe ko okkunomi ɗumen ko min loppati ɗum ha laaɓi tos kala mbiɗomi hanti go sa c'est bon maintenant c'est bon c'est fini elle wona min komi responsable komi kelli fa e joni moƴƴi hankadi gasi bugal ko jiɗima harande ma ko somi hannima ɗum wallahi jira ko gondura ko fof Fatmata haal ka kalata ko min mi ala temps komi jahat kalmam ɗo koko sérieɗi ko hunde tiɗɗo e hen noon mais so woni série ene kay tar yirillo heewi haalta bugari wat sees noon hunde fof ko sees mi andi ko beelam mawɗo e yam min o somi hannima kadi hande ma welto Safia no mbiruɗa ni tan min gila ngarmi ɗo e galle he Allah waddi meɗen te ala mo mbawmi haaldude so wona an kadi min mi yiɗa majjidiren haalal cewkal ngal min jimmi ko pawen ɗum to mbayi no mbadunon ni no mbirumami ni jimmi ko ngoma kam ganda min haydara ala ko mbanmi hen ala caɗele en wawi noon no mbimami ni tan sikki moƴƴani joni mbeɗa yafnoma no fewi sa yimi wiri noon par ce que waño gaccinomi ko barmon hippi eppine garmine ko an tawmi toon tawmi ko barmon hippiti ko ni tan mbawmi wadde réagir joni no mi nani ko kala ko mami wattu hen hakkille kono andu noon mbeɗa waɗema confiance o inchallah ƴiwata jamais a jarama noon mi nani haalama Fatmata ta hoore mum woni komi ala haal ka kalata ko so tawi ko ɗum haaju ma min komi jahode bugari komi cowiɗo ƴeew ayi noon aɗa andi noon kam neɗɗo kam wonno so andi tan neɗɗo ko jiɗɗo ɗum ala façon fof mi hori ɗum waɗa kokkoli Fatmata acco mbaɗata ko kokkoli wa bugari komi cowiɗo Allah ne andi komi cowiɗo komi janoto taksani takko hanni kam ɗum an kam woni yummude sukaɓe après min jindiri waɗi confirmé komi rewdo Fatmata ka cowiɗo komi cowiɗo Fatmata an e Allah ka reedu Allah ne seeɗi komi rewdo bugari hakkude ma e Allah hakkude ma e Allah ha wallahi ɗo aw jaba wallahi mi welti mi kam mi nannode doole kake battima baɗa wallahi alhamdulillahi rabbil alamin Allah wallahi do aw jaba wallahi mi yetti Allah mi weltima hayyo yam ala wenda wallahi ɓerdam ɓuuɓi wallahi mi weltima ha bandam giɗam sehila hayyo ha aɗa andi tan ko ñaagimami noon so Allah walli men ngel wuuri ha ngel dañama torimami gueɗel goote te a okkat kam ngel so Allah waɗi ngel dewe sellem salli saydel dañi tokoro yarakel juumel pendi billahi ɗum tan ñaagimami so Allah waɗi ngel noon cukalel gore hajjel kumba gali tan so Allah jaɓi oɗo ɓiɗɗo so jibinama yakaram ma tasde holko ponmi wadde il faut mi ƴeewa solution ko ɓuri yawde yaccade famille mille problèmes findini ɗaninoɓe atri majjunoɓe trois familles mille problèmes serndi selaɓe yaadiɓe
famille, 1000 problèmes. Boni cortical, boni ndam. One combino dami, one combino dami. Hey, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala.